anndina mo ɗum hara ko ilmal yaqin. Na wi'ugol tun, "Je suis musulman, je suis pratiquante, je suis croyante." Hara na on ɗon tun. Hara ko yo Allah anndinir mo théoriquement et pratiquement. Allah arsika mo kadi wonugol e place ka Allah waɗi mo ɗon. Place ka Allah lanndii mo ɗon. Na min Saydu ka mi lanndii mo ɗon dey. Na kaarijo ka lanndii mo ɗon. Yo Allah arsiku mo anndingol mo place makko on, o wona ɗon kadi. Ka Allah yiɗi mo ɗon, ka yarlii mo ɗon. Amin. Haray inchallahu julɓe ɓen fow ko ɓe neene gooto, ko innamal mu'minuna ikhwa. Julɓe ɓen fow ko ɓe siɓɓe. Leñol alaa e mum, ɗum ɗo alaa e mum. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Foti ko gorko, foti ko suddiiɗo, ɓurdal alaa ka Allah sina kulol Allah. Tayyib. Haray lanndal maɓɓe ngal ɗo, jooni non ɓaawo jentagol maɓɓe, kuddi ndi Allah huɗi gorko nannditiniiɗo e sonnaajo, e sonnaajo nannditiniiɗo e gorko. Haray jooni ka maɓɓe on, hiɓe waɗde entraînement football, ɓe joude football, maa ko nantata e ɗum en tant que sonnaajo julɗo.